kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde ayaw TV moni kala salminama ɗo salminte weltoɗo juurama ñagarama Allah balɗe judde battane moƴƴi caggal nde jettiɗen gueno jurumdeɗo jurmotoɗo jafotoɗo wona wona golle jaɓe juuɗe nelaɗo makko Mouhamadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mo tagɗen sabu mum en jetti sabu yiɗi kala sababu woode ɗo jignaɓe en ñaguima Allah yo yaabe walla goto foftoɗe mumen heddiɓe kadi yo duuso ɓooy sababu goɗɗo ko arde ɗo eɗen kumnade hakkude men yeeɓiyankoɓe meɗen lewral bin Amadou Samba jogue galle mum Allah galle o kala ɓe calminama juurama calmine joom galle o miñi kadi mawni ko debbo en ko suka hen mawɗo no kewɗe wadde ni en jetti kadi haralleɓe hono ɓikkon men walla miñi men ɓikkon men kam foti wonde hono Alassane Sow e ceerno Djibi Dieng nde wonno so tawi ko yeɓete ko yiyama yeɓama wattama hakkille ko kamɓe ɓuuri caggal mum en calmini kadi en juurima ɓinguel men hono musidɗo men hono Ilimane Gaydo mo gowɗen waddude yewtere nde e walla windande men Njanngen Pulaar e kala saaha bandiraɓe funnangue hirnangue sahale baɗeri on calminama on jettama bisimilla moon e windande men Njanngen Pulaar assalamu aleykum warahmatullahi wa aleykum salam baba mat en calmini bandiraɓe yimɓe men ɗo e nder leydi ha caggal leydi en calmini kadi nawɓe kaɓirɗe no mbiɗani so haala ka wawi labtude yima fo wawi leerde no feewi ko ganduɗa wama kamɓe hettuɓe kaɓirɗe en calminaɓe juurama e no mbiɗani salade ari ɓe firtude aadi en garti e yewtere men no mbiyeni yewtere mabɓe nde Piindi TV addan jaɓɓe ganduɗa wama woni Njanngen Pulaar Njanngen Pulaar mum en gandi saha fof kadi walla mbiyen ɗum fof eɗen mbayla sawru bom ha joni kam en jalkata jangde e jangde Pulaar fof koye hen ɗum noon hande kadi en garti e gam kadi windande hesere wonde nde natanten ƴeewen kadi yewtidde hen no kewni wiɗi ni bandiraɓe men yeeɓoɓe waɗoɓe hen commentaire uji ɓe machallah kadi aɓe ndewiɗi gueɗe no feewi kadi en sahajiri won kamɓe ɓe oncere en won kadi ganduɗa maka ɓe ɓeydante en gandal ɓe beltanama no feewi donc ko mbiyata ko o jakkude jibinata defowo ɗum wonde kamɓene ɓe jarama baba mat hande ko namde ɗiɗi joguiɗen namdal gadanal battane namde ɗiɗi ɗe ganduɗa ma wonno namde ɗiɗi eɗen mbawi wiide namdal foof ene wawi wonde yewtere no wurno ɗam namdal gotal kono noon ko mbiyata ko no fayi e nagui ko fof heƴata e barme non wadde baba mat hande namdal men gadanal kono batte haala holko woni haala eyyi man a jarama sa wi wonko holko woni haala tan namduɗa ko celluɗo e mbindi holko woni haala haala konngol ɗiɗi fayi dow ndenta gona haala mbiɗen haala konngol ɗiɗi fayi dow kañumen ndenta gona haala konngol noon ine wawi juutde ine wawi kadi raɓɓide juutgol konngol e daɓɓirgol mum fawi koye goƴa kaalowo ɗon andi ɗon Pulaar yeewi wonde ɓuri moƴƴude haala ko daɓɓa nafoowo hokka yeru ɗum ko konngol
konngol dewngol heen jangi ɓesguma Pulaar jangin ɓesguma Pulaar konngol tarngol holluɓe bolol ɓamtare e pinal fulɓe holluɓe bolol ɓamtare e pinal fulɓe ɗiɗo konnguli ko konngol tati mbiɗen haala konnguli ɗiɗi fayi dow woni haala mbiɗen konngol ina waawi juuta ina waawi raɓɓiɗa kono ko juutanno e waɗi ɗo fof Pulaar ina wiya wonde ɓuri welde humɓide haala heɓa nafoowo eɗen nganndi so wiyaama janngu Pulaar no sikki moni fof ne anndi ko woni janngu Pulaar andi jamiraaɗo yimin andi jamiraaɗo janngin ɓesnguma Pulaar wala holluɓe bolol ɓamtaare e pinal fulɓe ɗum ɗo fof ko kongi ɗi ngannduɗaa ko kongi daɓɓi kadi ko nafooji joni holko tagi holluɓe bolol ɓamtaare e pinal fulɓe holko tagi goɗɗon konngol juuɗi e ko ɗiɗi ɗe holko tagi goɗɗo konngol ngol timmi eyi no onon juutidi fof ngol timmi ayi ngolo konngol gaga ngol woni kelmi ɗiɗi ngol timmi holko tagi kadi ɗi to woni gonɗa ko kelme ɗiɗi ɗo woni kelme mawde e kelme ngol ɗo no wayno ko wayi yamirore janngu Pulaar kono kadi janngin Pulaar ko yamirore kono yamirore faande goɗɗo wadde kala jiiɗa rewɓe tan heewi arde koye yamirore ɓuri hewde koye yamirore wadde sen kaali sen no wiɗen ɗum ɗo ni sen jewitima kadi ɗum ɗo wadde sen jiiɗi firde en mbi haala ko kongi ɗiɗi fayi dow woni haala wadde holɗum woni konngol wadde konngol en mbawi wiide filo konngol ɗon tawi kaali filo haala wadde filo konngol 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 ko deggodiral kelme kelme tawi kadi ko jukkodirɗe lowɗe mana timmuɗe wato lowɗe miijo timmugo lowɗe miijo timmugo kadi mbiɗen firo konngol ko deggodiral kelme cuggodirɗe lowɗe miijo timmugo ay won explication walla won faamu ɗiɗa hokkuɗen ni kala hokkuɗen ni saɗa e ñakko konngol e haala minen min tagi mbiya kam namde ɗiɗi ɗe ɗiɗi kam jaw ɗiɗi e konngol e haala wadde ɗum ɗo fay wadde ko konngol iddoto e haala walla ko haala iddoto e konngol andi
way kono ƴettude nagge ƴettum koggol kuma ñane walla ƴetta ñane kuma ɗi ɓoggol kumraɗo ɓoggol fof ko haala ad fof ɗo ko bindol ngol haala ko haala mbiɗa so wonti kadi haala mbiɗen ko kombi ɗiɗi paamiɗe fay dow rendata wona haala mbaɗi ko konngol ɗiɗi fay dow wonata haala ina wawi hete konngol gotol wawi wonde haala kono kam kombi ɗiɗi fay dow woni haala joni noon e nder ɗum konngol e hoori kono ko woni konngol mbiɗen konngol wadde ko deggodiral kelmi kono mbiɗen ni deggodiral kelmi hay koye kelmi ɗita ko juɓɓodirɗe hay tawa kelmi ɗe no lowi miijo timmugo sa ƴeewi joni janngin ɓesguma Pulaar eɗen nganndi janngin holko jannginta ɓesguma koko janngintaɓe Pulaar mi sikku woni haala timmuka walla wona wono ko kombi tati eyi wonɗon joni kombi tati joni konngol mbiɗa ko konngol ko deggodiral kelmi juɓɓodirɗe loowde miijo timmugo dokkumaɗo joni yer goɗɗo eɗen mbawi Abdoulaye e Kumba fayiɗuɗa Abdoulaye e Kumba fayiɗuɗa walla Abdoulaye Kumba janggi Pulaar eɗen ngandi ngol ɗo konngol kamrogol kono ko kadi konngol timmugol konngol so timmi holko heewi andira konngol timmi konngol so timmi waɗata ko gollowo waɗa gollal waɗa timmode gollal konngol timmugol holko wona tongol moggol ande kam ɗo ngol haayi toɓɓe e nden ina jogii konngol gongol taw ko namdal hol jeyɗo nde ɗo haali hol jeyɗo nde ɗo haali ɗum ɗo ko konngol kono konngol namdal andirte woni konngol namdal ilay haala ka haa kadi jiyade ina heewi fuɗɗorade hol ina woni gasnude toɓɓere namdal mbiɗa wawi waɗade mbi heeɓe e yimɓe mbawi windide ha gayno tawa haala jiita andata ko mari konngol ko toɓɓere meere walla ko toɓɓere tigdol walla ko toɓɓere namdal ɗi windi tan ha heewa han yaha e ha eyyi so ko kaalaji ko tengtinde ko ene mbawi hokkude yeru konngol tengtingol kooni ko Allah moƴƴi konngol tigdol way ko konngol paynoyol ni way kono konngol paynoyol ni mbi sa ene wawi wonde kaalis ene wawi wonde konngol ene wawi wonde ka konngol taw ko konngol kaalis sa wi kodi Allah moƴƴi tawa ko won ko jiiɗa ina hawma sa noon saɗa ɓowla ɗum e gasnirde ko toɓɓere kaalis nde sabu saɗa haala ɗon hay terɗe ma neɗɗo tinata a haali gol woni ɗo gandirta hannde kam ɗo ɗum ɗo wonata anda kon ɗum ɗo konngol kaalis wona namno ɗum woni holɗo
tawi ko konngol timmungol heewi gasde ko toɓɓere ande timmi tawi ko namdal heewi gasde ko toɓɓere namdal hono ndaani ngol laaɓaani e naamnire ɗum tagi waɗa ko waɗande ko namdal foti jabto tawi ko kaalis ko toɓɓere kaalis ene waawi eko fayi arde darinde e foofirɗe ɗe sabu haala saɗa haala aɗa heewi daraade fof foofa kono saɗa winda ko dartoɗaa ko wonko maandi wattee ɗon ɗum woni foofirɗe ɗe faami ene wayno en jaabi mama holko woni haala holko woni konngol nde wonno noon konngol ɓayi ko kelme eko fayi arde mayen njii so Allah jaɓi maadi helmere e silo helmere silo mo walla silo mo ɓay kay mbiɗen ko konngol ko kelme cuɓodirɗe walla ko kelme konngol kelme deggodirɗe kelme ɗo ko kelme deggodirɗe konngol ko kelme joggodirɗe oɗa e bono ƴetteɗa eyyi juggodirɗe kelme ko kelme deggodirɗe juggodirɗe lowɗe manaki lewɗe miijo timmuɗo faami ɓay noon mbiɗon ko konngol ko deggodiral kelme juggodirɗe lowɗe miijo timmugo kelme ɗe mayno ngara e maadi holno helmere mawto walla hono silirte ene gandi silo ne jogii silo hijeewo e silo ma nde onon dosiyankoɓe wona ɗum noon ko minene men haali hannde ha sahaa goɗɗo dokkuma konngol eyi ko noon a jarama no feewi nandi nde naamiɗaɓe ɓe dutti e ganduɗa hoore ma e defte sabu an en saahaji a waɗat jeggira nemannen mbiya holko woni ɗum ɗo tawa ɗum ko gandi cellu ni joguiɗa ɗum tagi ko mbiyata ko so hoore hisira ko gandi celluji ganduɗa ko kala kadi ko yaltiji kadi ko woni fulɓe kadi ko fayide no feewi hande toujours aɗa salorno ko fayi hen particulier celluɗo no feewi a salorno ɗum mi yiɗi no ya naate no feewi kono aɗa salorno ɗum kadi aɗa jogon ɗum no feewi kono no mbiɗani toujours kamɓe jiiɗen konngol surtout ma yamirore ko konngol ene heewa raɓɓide no feewi ina aɗa ñaam addu yah fof ganduɗa hono ma taw ko yamirore aɗa yiya ene wona konngol taw ko taw helmere wotere taw timmi a andi ko wiya ko a andi kadi ko waɗa ko wadde ɗum fof ko hunde wadde fayi ɗum noon babal maɗa wattinama kadi no feewi kadi min jiiɗi inchallah garoyade e so konngol ngol windama so joofi weltina yimɓe baɗowo e baɗal ngal e timmode ɗe mbawa sendiɓe ɓe ganda baɗɗo e baɗal ngal e timmode ɗe eyyi ɗum sen gartiɓe nen hen yewtere nden ko gas eyyi noon so tawi gasane ma hukkani yiru goto yewtere ɗe wawi huɗo yiru goto ɓe mbiyen iliman ñaami on ñebbe ñebbe an haali ñebbe iliman ñaami ñebbe iliman woni golluɗo ñaami woni gollal ngal ñebbe ɗi woni timmode iliman ñaami ñebbe woni ñaam iliman holko ñaami o ñaami ñebbe o woni gollul gollal ngal rek timmode ndende ɗum woni ko won tuuko mbiyata ko sujet verbe complément walla wona ceerti ɗo joni hen aɗa toɓɓere meɗe so konngol timmi a jarama eyyi ko noon o jarama no feewi kadi mbiɗani inchallah jaɓi ha yewtere men faami sa jaɓi inchallah mbiɗani ma hen kadi
silo hijjew e silo kadi manew jumɓe ganda holno helnere nde holno waɗira ha helnere daña sadde inchallah wadde men fof gonɗen koye jawmude anettirama fi baba maɗum camini kadi bandiraɓe kala kadi no ɓe jiiri ɓe jaaba ɓe gacci hakke ɓe ganda kadi gonɗen koye jawmude assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum assalam wa rahmatullah eɗen mbawi reftade tan seeɗa mbiyen haala kongiɗi fay dow kañumen nden tan gona haala mbiɗen konngol ina wawi juutde ina wawi ɗaɓɓidde juutgol konngol walla ɗaɓɓitgol mum fawi koye goƴa kaalowo ko ɗon Pulaar wiyata ɓuri moƴƴude haala ko daɓɓa nafoowo mbaɗɗen kadi firo konngol mbiɗen konngol ko doggol kelme juɓɓodirde lowɗe miijo timmugo eyyi ina waɗi konngol ngol ngannduɗaa ko konngol timmugol woni kabrowol ina waɗi konngol namdal ina waɗi konngol tengtinowol walla jertinowol donc ko ɗiɗo sifaji hannde ngadduɗen mbiɗen eko fayi Allah sallah jaɓi ma en ngar ɗum no wiyete ma en ngar eko fayi Allah sallah jaɓi e maaji e silo helmere nde wonno ko helmere ko kelme ndendata gona konngol kadi ko juɓɓudirɗo alay sago garen ɗi helmere nde hono ɗum noon Allah jarama on jarama on ɗaccaki kadi eɗen jiiɗi kadi oncede eɗen jiiɗi kadi jangguinede enen ken almudon tan kono ganduɗa ene pifo jiiɗi ko jangguinede nde jiiɗen noon ko yimɓe yeeɓoɓe yo gaddu hen jiyan ɗumen gadda hen kadi fayidaji ɗi ganduɗa ene mbawi deftinde nde lawol nde wonno ɓe mbi wonde neɗɗo janggata koye perguitte muɗum janggo e jaam so ɗeɗo ferguitima ɗo ma wi a ferguitima ɗo janggo e jaam wasa so janggo ari wasa feddita ɗum ɗum noon Allah jarama on jarama dendagal hetti yeeɓiyankoɓe Piindi TV calminama juurama en calmini kadi ɓikkon men hono Djiby Dieng e Alassane Sow en ñaguinoɓe balɗe juɗe batten moƴƴi ha saaha goɗɗo so weeɗi ken assalamu aleykum wa KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma